woni an daga Adamawa Yola mi wari Sardana local government lesdi Gimbu ngam seyo ngam yigo ko ummatoje ɗuɗɓe darata mi fu dole mi wara mi yi'a mi saydo no giti am mi walla yimɓe bo seyo duuɓi ɗuɗɗi daga min daña min tawi ɓe ɗon doggina haraka ergo mayo Hukari haɗo ɓe ɗon naftoro ɓe komboje mota ɗon mari kombowal mum machine je taya ɗiɗi ɓe yimɓe bo ɗon mari komboje mum to on ngari on nasta daga yokkot naira 50 warti temerre ɗiɗi temeɗɗe tati temeɗɗe nayyi temeɗɗe joyi ujunere ujuneje ɗiɗi tati ha joyi ujuneje joyi woɓɓe feere joɓi ha mayo Hukari ɗo jamanu nane to jotta alhamdulillahi ɓe bawɗe Allah ɓe wi ko mari fuɗɗode fu mari timmode goɗɗo to ɓinguel dole o mawna non bo kadi hunde no mettiri fu nde tammi welugo hunde no nde weli fu bo wakkati feere dole hawta e mettude non bo kay goɗɗo to dañama o mawnay non bo to a waɗa jahangal dole a yettoto ha yata ɗo ko ɗume fu ɗon be wakkati mum to jotta alhamdulillahi moɓe yimɓe nanayno ha mayo Hukari ɗo hande Alhaji Umar Bagari be bawɗe mako be bawɗe Allah be risku mako be dabareje mako o waddani yimɓe Sardana local government Mambila Plateau jahal yeso ngal ko moye fu woytatangal ha maya jahal yeso ɗo bo na Sardana local government tangal tammi wallugo ba Taraba state be Nigeria may no foti non bo keddu en men yimɓe Kamaru ɓe fu eɓe seyi ko seyni ɓe lawol ɓe jotta hangol ummi daga Gembu hangol dilli Lib ne lesdi Kamaru ngol wadday haala économique jahal yeso saka lesɗe may pat no ummoto ceede nde ɓe jogayno ha maayo ɗo e ko nandi be non loope ɗe yimɓe nastayno ha ɗo komboje no joolirayno yimɓe ɗon do'aɓe nder maayo ɗo ɗuɓɓe ɗo maaya ɗum pat to Allah jam yanti jotta kam ragare may yottake daga ɗo laawa ka ɓe ɗo portingol ha ngol yetti mbamga ɓe arti ɓe keɓeki ɓe gasi jotta ni ɓe ɗo tokkiti ɓe ngaɗa leburinga wurtinago to mugam a Sardana local government ba abun da za mu ce kawai illa alhamdulillahi Allah ya ƙara maka arziki Allah ya ƙara buɗe maka hanyoyi daban-daban Allah ya ƙara baka opportunity da za ka sake kunyatar da wasu munafukai na Sardana local government yimɓe ɗuɓɓe ɓe ɗon nder siyasa duuɓi ɗuɗɗi ɓe mbaali ɓe ɗo pewa yimɓe haɗo bawɓe feere mbi babal o wartino babal siyasa ɓe mbaali ɓe ɗo pewa yimɓe min ganna on kaza min ganna on kaza amma mayo Hukari ɗo wala mo meeɗi wosal ka ɗo sikina ngal to hande ko ɗume fu mara ragare ngam ɗum timmi ngam ɗum yiyani gite maɓɓe laawol ɗon tokka se o ɗon waɗa letta ko ɗon timmi finare to mi finare komo fu andi kolta to ɗum rufi kolta ni laawol ngol ɗo forti tan ɗo kam bamga wartay ɗum fattude daga de Gembu a hoosa passenger gaɗoɓe a caɓa ɓe jara ɓe lorto nder mintiji 30 ɓe garti to alhamdulillahi yimɓe marɓe motaji ɓe pat ɓe ɗo seyi motaji pamarɗo jotta bano ɓe ummirto Gembu ɓe dilla nguroje ɓe dilla may samari jotta e puɗɗa waɗugo loodi to lawol timmi daga Gembu yago Bamga daga Gembu yago Banga Pete daga Gembu yago Leb ɗo kam fu daga Gembu yago Tirikona ɗo kam fu lawɗon ko ɗo forti ngol walli jahal yeeso derken keɓi ko kuwa opportunity ɓeddake économie ɓamtake koye mbiyata se en ɓedda wannugo mo do'a Allah ɓeddu kawtal hoore be jonde jam ha lesdi Sardana local government. This is the only thing we can say because we don't have much to say. The only thing we can say, just pray for him. May God pay him with the reward that he has never expected in his life. Ngam ɗume ko heɓi ɗo oɗo senda ɓe talaka mo heɓi woɓɓe feere mo se ɓe ngaɗa ni mo heɓi fu se waɗa ni cip o deyta non duniya may ko luttini en no en mari ko en gatta to en jaada ɓe jawdi may yimɓe siyasa Sardana local government ɓe nden mo woti wiya o senti amma Alhaji Bagari o hollay ha jotta woni ko laɓitata ha siyasa o waɗi ngam saka mako be Allah so alhamdulillah jotta kam wala ko min wiyata ndaarene gite mum de ko en loro en gilloba ɓe seɗɗa e ndaara ko saloto kadi mimma ha mi yawna mi yettoto gada ɗo indiyam salamatu to gonɗa ha wuli ha waɓa to ko woni sewo ma dow kuugal kuwanga ha laawol ngol wallahi mi seyake be laawol ngol no andi fu mi seyake ko woni sewo am may bo nane dika yimɓe no ɓikkoy inana way habaru ɓe gaɗa e dam nden ha Allah waddi e nder mangu meɗen sey en gi ɓe gaɗi damgo nden min bo emi ummowo dika wa mi yoɓa seede 2,500 mi wadda soggu am ɗo mi soora emi seyi ɓernde a e seyi faami mi hota no mi yiɗiri emi seyi be hunde may ɓe waɗi ko dam laawol ɗo wallahi mi seyake to mi wi mi seyake mi hewani nden bo na min tan leñola pat on laawol mangol to
ko mbiyata gaɗɗo dam ɗum kadi balluɗo ngam yigo nga waɗi balluɗo nga on baminon ka emin gelanomo hayruji emin gettamo be ko waɗani min ɗo a hefti no ɓikkoy gembo minon ɓuri nanugo belɗum lawol ɗo emin gettamo sosai ngam ɓiɓɓeji amin miñiraɓeji amin worɓe eɓe jara nyebbanji maɓɓe ha Kamaru eɓe seyi nane sati bako ɓe jotto amma jotta ɗo to ɓe ummike ɗo ni ɓe jottoyake ha ɓe giɗi fu ɓe nasti Kamaru ɓe jara ha ɓe giɗi fu ɓe sora ɓe garta ɓikkoy amin be miñiraɓe amin worɓe emin getta ɓe maɓɓutuɗo lawol o min gettimo Allah barkiɗinamo Allah junnamo balɗe Allah barkiɗinamo Allah junnamo balɗe ko waɗani min ɗo min gejjitatamo to on gi ay gara ɗo ɓe gasata ka'e ɓe ɗo kawta to ɓe talliti hayre daga dow na on gina ɓe tallitorto ha yetto les se mota wara namaɗe se hosa wata nder mota wonga mawnga to ɗo on saloto kadi to wala ko wiyata se yetta Alhaji Umaru Muhammad Bagari Chief Registrar Court of Appeal tan ngam min ko jaade so walli Sardauna indi am Ali Usman to alhamdulillah ko wiyata ni himɓe keɓi développement gaskiya lawol ɗo ngol weli ngol seyni ko moye kala anduɗo ya kamata fu ngam lawol ɗo wala bone jengo dokkay himɓe dungu seeɗu alhamdulillah yotta kada heɓama ko moye fu ise kiɗin ardiɓe ɓeɗetti ko hani andiɓe ya kamata len kadi gaskiya min siyake to nane ɓillaji kam gaskiya e ɗan ɗuuɗi nda haala mayo gada wala go'o ɗiɗi may bo lawol woɗa mortay gangaraji satuɗi ato a umma takkunde ɓe gasi ɗum warti gangaraji ɗustake hawaji ɗustake gada e woɗi alhamdulillah dane ma ko kanjum on probléme no lawol ɗo jotta hara ɓe ɗon dasa e guttiyan jarendi ha sera mayo ara kaji ɗon dilla ha ɗo normal yimɓe machine ji ɗon mba'o gada tan komo fu be seyo fere ɓe ɗo salo nane en mbowi to en gari haɗo en tawa komboje on ɗo porti haɗo amma hande en bolota woni kombowal ko goo wala mayo ngo yimɓe ama min ɗo ɗaɓɓita ɓe ma min giyaɓe min anda ko to e payi to funi bawɗe Allah barkiɗin Umar Bagari tan ɓe kugal ngal o huwi lesdi Sardauna fu yetti gaɗoɓe filu lesdi Kamaru fu getti non bo kadi wala ko yimɓe mbiyata Allah ɓeddu barka jawdi maɗa yeso on gi ay Umar Bagari kam wala ko yimɓe mbiyatamo se yettore tan kugal huwi ko moye fu ɗo seyi daga dow ha les no ɓe gasa ton eri gaɗa ni on jiya nda ha ɗo ɓe ɗon gurtina jarende non bo kadi les ɗo pat lebra en on ta ɓe kabdata jotta ngam tabbitingo lawo fortake ko yimɓe mbiyata se yettore mayo ko kaari warti jotta kam go hawtay gembu be mbamga fu warta ba fattude to ummake daga gembu fer aɗo mbamga a yaha ɗon ma a lorto gaɗoɓe a caama machine ta aɗiɗi ka se yettore mi dilla fattude mbamga ɓe dilli to wala ko yimɓe mbiyata lesdi Sardauna local government heɓi jahal yeso jotta kam to Allah ni waɗa bana makuma en keɓa ɗuɗɓe ha Sardauna local government gonɓe nder siyasa ɗuɗɓe duuɓi ɗuɗɗi ɓe mba'ake koromje fere amma wargo hande wala hunde lamde timide nde ɓe gaɗi to ko yimɓe mbiyata se getta Allah tan ɓe maɓɓe amma Allah waddani barkate ko ɗaɓɓugal ngal to gettin Allah inde am Haruna burti ha hunduko maayo ɗo nda sare amma ɗo na ɗo ha kombi maayo ɗo miɗo yiya waɗi duuɓi sappo je miɗo erna ha maayo ɗo amma alhamdulillah hande ɗo min heɓi gaɗa ha maayo ɗo min nani belɗum sosai ngam jotta ɗo min donno ha ladde amma min burti ha labbin jotta ɗo nden nane min yari bone ha maayo ɗo sosai ngam sae feere pewolji ɗon nasta min dottijo amin je ɓe huwi ha maayo ɗo dama ma jotta fota wancugo to amma ɓe waddini amin gaɗa jotta development wari hande wuro dole bo jotta min nafa ngam nane mota fotayno ko a mari kare mota wara ɗo mota warata sai dai machine kare feere bo machine fota hosa sai dai mota amma jotta ndungu sali ɗo mota ji wari ɗo hosa passenger ɗo ɗo va'itina ɗo dilla jalingo ɓe hunde feere to alhamdulillah miɗo yiya development taɓɓuɗa bana ɗum ngam babaji feere hundeji min meeɗa yiwugo ha maayo ɗo jotta min ɗo yiya motaji min meeɗa yiwugo ɗo min ɗo yiya ha maayo ɗo to miɗo yiya mi yetti Allah be ko development je Bagari waddini amin ha wuro ɗo gaskiya o valli ngam nane maayo ɗo ɓe resino je siyasa on kala mo ɗo tefa korwal fu so wiya to on sakkini am mi waɗnaymo on gaɗa mi waɗnaymo dam wala no waɗa ɓe wala waɗa maayo ɗo fu amma atakar se min yara bone min dinga ernugo ɓe to o ñaami zaɓe may ma o wara se o dinga huɗugo langita min o waɗa nini kaza wosa ɓiɓɓe maɓe bo yara leddi yaasi ya janga mini bo min ɗo jooɗi ha ɗo nda gaɗa wala lawal wala ɗume fu wala
to alhamdulillah hande ɗo la valiti amin waddi amin yimɓe to min ɗo yetta kala mo wata fo hayni o laara ko bandi ko waɗi ɗo wannamin oɗo je wanni amin ɗo nana oɗo tefa siyasa o waɗi fisabillahi to nonon ɓe yiɗi goɗo na a hosina goɗo sei to goɗo wannima ni a wannama ni nde goɗo ma wannama a wannaymo ma ɗo kam waɗa adaji ɓe sugalama man to islam ta kuuɗe kam alhamdulillah daga gaɗa ha gaɗa. kuugal ɓe kuyaɗo bo standard kuugal lapgal na irin kuuɗe gelen gele ɗe kuwata dow tan ɗo daga to a laari foundation mai ma waɗi to kuugal ga koto kuugal latti nda rotti laɓɓi daga ɗo kam hani lawka ɗo forti alhamdulillah jotta wala wonnere wakkati ta ummaki jemu a dilla e ɓamgani ba fattude on tan maɓɓe gite alhamdulillah si yettore yes hey to ndaɓɓe ɗe ɓe pat ɓe ɗo kolla sewo maɓɓe ɓe ummake kuuɗe machallah